من يوجم بادين البادين من يوجم حق الحق ميتي كده وليا من بنجام مانغا درامان جميلكم كايل مانغا جميل بانيو كايل biram banyo ngella biram banyo asa biram banyo duwala biram banyo soda biram banyo jaro ngella jasa ngella siwa jasa yero siwa woni galle ma bumba galle almani kura jaro kujeto kura antumanu kujeto seydu kujeto dembo kujeto antumanu kujeto were seydu antumanu ilman sira sama dambal muhtar jibina amadou seydu antumani mustafa ilman seydu amadou ilman seydu mustafa ilman seydu ummukal ilman seydu Ousmane Elimane Seydou Oumar Elimane Seydou wiya kodda Adama Elimane Sira Samba Dabal Mouhtar Aliou Elimane Seydou Elimane Sira Samba Dabal Mouhtar Seydou Boubou Niang to Halwar Oumar Elimane Seydou jibina Amadou Cheikh Oumar Makki Cheikh Oumar Mountaga Cheikh Oumar Daha Cheikh Oumar Hadi Cheikh Oumar Bassirou Cheikh Oumar Nazirou Cheikh Oumar Daay Cheikh Oumar Mubassir Cheikh Oumar Daha Cheikh Oumar ko nyalawma lambeeɗo fi jihad fi sabilillahi jibin Mountaga Daha wiyete mbajjiri fulɓe holmo jibin Cheikh Mountaga Daha baab maɗa Tidiane Mountaga Daha nana leliru goy betti wiyete waliyal waliyaɓe Mountaga Daha Cheikh Oumar wimo lekki mawnata e les lekki taw sakkira e mum Tidiane Mountaga Daha bama Cheikh Oumar Mountaga Daha bama wiyete bafal jamdi kandidi handi taw makki Mountaga Daha wiyete garmi bama Habib Mountaga Daha wiyete garmi bama amiral muminina nafoore aduna o Basir Mountaga Daha Cheikh Oumar wiyete garmi bamaɗa Habib Mountaga Daha wiyete garmi bamaɗa Daha Mountaga Daha wiyete garmi bamaɗa Cheikh Oumar Togos wiyete garmi bamaɗa Agib Mountaga Daha wiyete garmi bamaɗa Seydou Mountaga Daha wiyete garmi bamaɗa jime safina soforulla ladde yo wuro yo bandum ne jaabo wuro foñani yo ladde foñatan kinne ma wana yawade ko fe min kutaki yo mbarjam musawel masire samba dambali mutar bufa ma seydi jam Amadou Sey Oumar mama gib Sey Oumar mama da Sey Oumar ko nyalawma lambe fi jihadillahi Jibril Mountaga Daha Seydi man mutar bufa ma seydi aji لهذه غير الحمد لله الأولى على بادي فينا ومنا وقدنا على الأرس مالا أولى ساكن على أبو عباد الله بالمجد والأولى حبيب به يؤذي الإله ويكله صلاة وتسليم العلي ولا على مربي الولا الخنزير إذ كان للصلاة ألا إنه بدر إذا الأمر أسعلا أتم الورى جاها وأبهر مسألا نبي له آل الجنان مبوه هدى ملك الأمال وافتك وصولا وأمر ذا لب ودمر قزولا وآل الورى درا وأصلح وصولا أحق عباد الله بالمجد والأولى رسول شفيع في القيامة ملجأ فلا كل باغ كان في الأرض قد علا وهاجر للمولى فسار به الأعلى ولا بد دار الحق تدر على أجل الورى قدرا وعده المسألة نبي له آل الجنان مبوه فيا ربي يا الله يسر مرادنا وارزق لنا الخيرات في الدين والدنيا إلهي يجد خيرا لابن سيدنا وأناب العباس ذا الفخر والسنة وسل على من سار ذي السودة العليا فيا ربي يا الله فاغفر ذنوبنا ويسر لنا المقصود في الدين والدنيا وذا الشيخ أيده ويسر لنا المنى واردعني التجان ذي النور والسنة وسل على المختار ذي السودة العليا الله من دعا من دعا بمبان وبجنتاد en wiye mola saada hamad ibrahim dewo jom wal jaaji ibrahim iwi ganda mana dinno to matam do ari en takkibe hado nohri dum do kadi ganda ko bambaado deejjo alhamdulillah rabbil alamin moƴƴo yummo moƴƴo baba on ganda ni te sa takkima tanum sehuma Allah wadi ko hani so e mawon jetton godini Allah hamin gandi ko Allah wadda hamin gandi kadi yidima e ceerno Basir Mountaga Daha kadi matam ko place min jaltata hono jamma nyallam kono hamin gandi no kaldata ganda ni wiide ke tanira ceerno Basir no kaldata ceerno Basir no kaldata ganda sehuma an mawol sa takkima be Allah wadi hani ziyaro en heddi lewru o wiyam ganda bumar ko garo luga mi da ba tawtire ziyaro odon jidim o wiidi on assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh seydi ba min beltima no feewi e sido no wiyete Njobbo TV Allahu akbar
jobbo Adama Aissa Elimane Siré Samba Demba Ali Mouhtar Samba Demba Aljumatu Halwar ko jobbo e inde ko jobbo e gollal ko jobbo e jibinande ko jobbo e badal Cheikh Oumar tan heɓi nawdude gueɗe ɗe fof am nara Basir Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar a gollide ƴewtan ɗum o wi ko jobbo ɓiɓɓe waliyaɓe mo wona waliyo ala hen ça dit beaucoup de choses wona quelque chose de ko beaucoup de choses eyyi noon tuuɓi ko mbiyata beaucoup de choses o wi ko siɗo wiyete ko jobbo ko konngol daɓɓol aɗa wawi wadde hen defte Cheikh Oumar al Foutiyou o felli jihadi haw wonde sohnaɓe makko haw jogui ɓesgu makko haw nehaɓe haw neha sohnaɓe haw neha konu ngu haw wallito defte jihadi so yonti o limata hoore makko koye felloyoɓe ɓe Amadou Cheikh Oumar waɗi ɗum pucci kan yaari duuɓi sappo e ɗiɗi on wiyani yo Fouta maayoyi haw fella jihadi haw naata halwaji haw wonde sohnaɓe makko haw neha ɓesgu makko haw neha ɓiɓɓe makko haw neha sohnaɓe makko haw neha fuurankoɓe ala hen ko tardi o waɗi Safinatu Sada haw walli to kadi defte hay hunde hen tardani wona kanko wiya rahimal hayrati rawma rijaliha worɓe o haaldanno Cheikhna Tidiane on wimo gueɗal ma koko labti heeb Mouhamadoul Ghali ko nelaɗo feeñinimo Cheikh Tidiane feeñini Mouhamadoul Ghali sohna Aminata min beltima komin tawma ɗo min ñaago Allah subhanahu wa taala ya barke ceerno Basir Mountaga ɗa Cheikh Oumar mo gandanda ko ceerno Seydou Cheikh Oumar haalima ko haala hulɓinika on saaha wayani ni wimo Basiru ɓiyam somi wonanno suha mi gollanma sabu ko an woni Cheikh Oumar ɗimmo ndew haalata ɗum de ceerno Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar en wuuri ndew haalata ɗum de ceerno Hadi Amadou Mountaga Cheikh Oumar en wuuri ndew haalata ɗum de ceerno Madani Talto Sego en wuuri ndew haalata ɗum de Cheikh Oumar Mountaga ɗaha en wuuri ndew haalata ɗum de Makki Mountaga ɗaha en wuuri ndew haalata ɗum de Habib Mountaga ɗaha en wuuri o an woni Cheikh Oumar ɗimmo kadi bonnani hay hunde kamɓe fof ɓe gandigal gueɗel ko gueɗel ceerno Basir ɓe jaaɓe ngal goto mabɓe fof o jaɓani wonde miñum o jaɓani wonde ɓiyum o woni ko almudu mum wonno almudu ɓuuri sattude kamɓe fof o woni paɗe ɓe jaɓɓe makko ɓe jahirimo hajuji mabɓe alay saago wayni koye khilafu makko fof rendiri wonti bool goto yimɓe fof ne joddo hen Seydi Tall makko yo Allah ɓoynumo ɗo yo Allah ɓoynumo ɗo yo Allah ɓeydu oɗo si oɗo jobbo wallahi ko jobbo. Assalamu aleykum wa Jobbo TV o bandiraɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum komin Molo Ba machallah debbo mo Matam komi garnoɗo ɗo hawrude ziyara o minen noon machallah min kawri koye sohna Aminata Bachir nde wonnon ko dariɗo kanko aɗandi o hetti koto banggue wagne to nde taw noon ko daraniɗo Cheikh Oumar machallah minenne min gari min jokke makko minenen e Madina en kono noon kam haydara mankani nde taw noon ko wawi waɗani hoore mum haydara mankani machallah fa tabarakallah. Assalamu aleykum wa Jobbo TV e dow gardugol sohna Aminata Bachir Mountaga taha Cheikh Oumar on ko afo jonɗo machallah debbo daraniɗo diine l'islam awa hande noon oɗon gandi kanko télé o machallah fa tabarakallahu kala galle diine baɗɗo ziyara walla baɗɗo gueɗe ko fate diine o yaha ɗo yettoyo toon ɗum ko jikku makko yimɓeɓe fof ene gandirimo noon hande noon ko kanko yonta par ce que hande ko ziyara bammakko min joni mbiyetemi ko Molo Sala Hamad Ifra mbaɗa ummi ha Matam addi kam tan ko ziyara o awa fa tabarakallahu noon ziyara o weeli waɗi fayida nde taw noon ko wawi waɗani hoore mumen te oɗon gandi kadi ko barke Cheikh Oumar so tawi aɗa nanditino e hunde tan sa inni hen Cheikh Oumar tan ɗum ɓurtan jottoma ni so Allah saabu to jogori yettoyade to a wawata sah famde ɗum par ce que ko barke Cheikh Oumar way noon ko maayo gandal machallah fa tabarakallahu ziyara o noon weeli waɗi fayida o wayi no foti waade min beltima no feewi hamin jetta Allah hamin jettana Allah ceerno Bachir Mountaga taha Cheikh Oumar no Bachir hande sen belama oɗon gandi kanko woni Cheikh Oumar ɗo e dow leydi kanko woni khalifa o ko noon Allah ñawri ɗum hankadi machallah fa tabarakallah Fouta fo jaaɓi machallah ziyara o noon weeli waɗi fayida haydara mankani hitande arde fof ɓuuri welde e hitande ɓennude nde eɗen ñagonomo tan balɗe juɗɗe battane moƴƴe Allah hokka en hawrude mo wuuri kadi inchallah taw eɗen ɓeydi enen fof en gustaki e diine o enen fof kadi pottiten o kanko Allah hokka mo cellal duumingal
machallah fa tabarakallah nde taw noon omo foti duwanede sabu kanko so dañi jam tan en dañat jam nde taw noon kanko wonani men Cheikh Oumar hande ɗo e dow leydi ko noon Allah ñawri hunde sohna ami noon hamin beltani ɗum machallah sohna Madina e ɓiɓɓe yummunen fof hay goto oppaka mami yayen machallah sa limti tan a juumat ɗum noon min mi weltima mi yetti Allah kadi nde Allah addi kam tawtorami oɗo ziyara machallah nde taw noon fa tabarakallah ko jam tan woni ɗo henna e ko nafoore mere mere machallah hay goto wawa haaldude ɓuura Cheikh Oumar ɗum noon yo Allah hokku en judde balɗe moƴƴude battane e tawtorede kadi mo wuuri inchallah sohna ami noon ko poɗɗo ñaganede machallah par ce que ko debbo dariɗo omo wawno wiide ko bi Ceerno Bachir tan o haaɗo ɗon kono hatta kanko ko daraniɗo julɓe ɓe fof machallah te kadi fof en pote makko galleji diine ɗi fof fote makko machallah fa tabarakallah Allah hokku en hawrude mo wuuri inchallah ko wona ɗum ko kongolam cakkitingol ko duwanade Wandiobbo TV machallah mbeɗa duwanoɓe yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ɓaldaɓe e mbawka mabɓe Allah hokka télé o yeɓede partout mbaɗa ñaago ɗum Allah yo Allah hokku en télé o ne yeeɓe partout e aduna o nde taw noon télé o wona télé galle Cheikh Oumar tan ko télé galleji diina ɗi fof ala to heddata kanko sohna ami o jooɗi ko France kono noon kala ko kiwi e leyɗele ɗe ɗo ha to mbawɗa limtude fof sa limi tan a juumat ɗo ha to haɗa haaɗi télé ɗe ina jettoyi toon nde taw noon mi wima barke Cheikh Oumar famɗata eɗen duwano Ndiobbo TV yo Allah newnan ɓe kala ko ɓe jiiɗi to ɓe jiiɗi yettoya to yo Allah yettinɓe toon ya barke Cheikh Oumar Lady